Ibrahim Atimbo mi vede? Monsieur Ibrahim Atimbo, raffermo nel lambo anche il tabita polacco nazionale e internazionale. Monsieur Tchamilaya Diallo, moni poata président, votana président tabita polacco, la jeunesse, président de la jeunesse, le tabita polacco national e international. Hare ewawa majoɓinede lagne ɗo ka jullere maɓɓe e sanen feƴƴude e fen ɗo hare woodi kadi e ƴutirɓe ɓaawo ɗum ɗon wi'i kañum wakkilaaki ko ɓe joɓɓina o haray ɗen arta nde yewtere nde nganndo on ko atti toon taw ko honno woni ko marɗi ko holno e ɓe wiwɓe kañum wakkilaaki ko monsieur Tchamilaya Diallo joɓɓina ka jullere maɓɓe président de la jeunesse du tabital polacco national e international. Ok, merci, on jarama musidɓe tedduɓe, rewɓe e worɓe wonɓe ndaarde men ɗo. Haray kono wirɗo noon ko Ibrahima Timbo mi wiyete, ko mi ancien président tabital polacco Belgique e kani ancien coordinateur tabital polacco Europe fodde fadda duuɓi heewɗi. Ɗo yo mi jaabo question ji mon, mi faala rectifigol hunde o tere ɓe inna ɓe jaɓa koya joɗɗina kon ko ɓe inni hari ɓe landi d'alliance fi balɗe seeɗaje, donc na wonde haray ɓe saɗi ɓe jaɓi, ko woni façon o no ɓe yewtirno kono ko façon on ɓe inni no duwano dignitéde seeɗa, kono hina wonde goɗɗo no saɗi. Donc adi ko wono élection lagine on ɗum ɗon miɗo andi fi mum parce que komi membre commission tawanoɓe ha ceerno Yaya joɗɗinaɓe e ɓaydu Mouradou immike immori cende ɗen fo yewtama fi mum fottama fi waɗugol créugol jeunesse tabital Guinée. Hina Allah hinno ko inneteɗo Laaga e Elage Lawal ari Guinée humpodire mawɓe men ɓen, mawɓe duwaɓe hiidede ɓen fof ɓe hiide maɓɓe ɓe yewti ha ɓe fotti ɓe inni joni lagine ɗo no wawa joɗɗinede bureau tabital polacco jeunesse. Donc fi on jeunesse waɗa heɓɓa élection, waɗa critère ji, waɗa piiji ɗin fof ko duwa kon no duyira noon, heɓɓa ha gasi heeɓi candidatɓe ɗiɗo ɗon e nder gui noon kowoni candidat ko Elage Abdoulaye Tanou Diallo e ceerno Yaya Diallo. E ɓay élection on heɓɓama ɓe présenté ke men commission on haaldi fotti haray candidature on ko Alhaji Ousmane Fatako en tant que président kamɓe woni hooreɓe honno coordination fou tan ko ɗon naɓete e caution ji ɗon kani ko ɗon naɓete e kani ɓe naɓi haɓɓere goro nden ɗon e hiwri Fouta e inde coordination on si élection ji ni waɗa. Ɓay howti ha lutti ko kamɓe ɗiɗo tun lutti woni ko woni candidat fi élection président on yewta fotta joni médiation yalti ɗum ko inneteɓe Elage Kali Diallo kamɓe on président haali pular on e nder Angola. Ɓe waɗi médiation ɓe inni joni ɗo yo élection waɗuma sonko wima e ɗum yo kamɓe ɗiɗo ɓe ndaari ko honno goɗɗo e maɓɓe wonirta honno acciranta oya e ko honno ɓe gerdata. Finalement Allah waɗi Alhaji Tanou Diallo accepti kanko o jaɓi, o windi lettre o addi o inne Modi kanko ko laaɓi poy, ko laaɓi poy e ɗum noon kani komi seede wo o accani ceerno Yaya Diallo yo wonu président tabital polacco jeunesse Guinée. Yewta fotta e hoore ɗum e PV ji ɗin no waali ko coordination no windi ko laaɓi poy signa fof no waali, lettre kani ko adduno ko candidature makko no waali, lettre ko ala honno ceerno Yaya adduno ko no waali, lettre mo acceptiri o inni o accani o yaw fi o yawon président on kan no waali, laati kanko waɗa premier vice président Hadji Aissata Kouye waɗa deuxième vice présidente. Donc noon feƴƴiri lagine joni noon heɓɓaɗo ɗe ko international tumbodiral tabital polacco international congrès fottiteɗo Nigéria on
le 10 septembre. Lati be inviti Tierno Yaya en qualité de président Tactar pour la jeunesse Guinée et Aladjitanou en tant que vice-président Tactar pour la jeunesse. Vice-président. Donc, et Aladji Ousmane en tant que président Tactar pour la Guinée. Quand on y est, on y parle de Seda. Mais invitera bien simplement en tant que président coordination. Non. Aladji Ousmane est invité en tant que président Tactar pour la Guinée. On a dit que heewdi ko kambe woni président Tactar pour la Guinée fi kala hari goto ala wolde kono ko kambe wonno président donc baye ha ma Nigeria millan tawa mais ari ko élection jido Nigeria on a windi ko statut de Tactar pour la ko consensus ou concertation ko la ko e der dum non consensus wala le Nigeria et concertation ko yewta don ko fo fotta ko jeunesse ko be tato yalti fi plason Nigeria donc ko adi kon no fo taw be landino fi won gol vice président be ni yo Tierno Yaya won vice président Tactar pour la coopération calcula tawa background Macron et niveau Macron et relation Macron di jogi di au niveau international Tactar pour la Guinée international haton jine dum don sabuji ko jogi ko gandal e kala ko andudom o yewti fi makko don Tactar pour la Guinée international no faala lati yewta don ha ko tato yalti fi won gol president Tactar pour la Guinée jeunesse don yewta don ha fotta ko tanko Tierno Yaya e Suba donc won don president Tactar pour la Guinée jeunesse international. Donc on me fara yodo difference goto ko wada Guinée kon ko Guinée wada lanni kono ko on titre on odda o yahi to o notike inde la Guinée kanko Aladji Tanou et monsieur Sow monsieur Amadou Sow Tontour be notike be yahi to e Allah walli en be yahube do Aladji Tanou e ala e honno e monsieur Amadou Sow Tontour e kanko Tierno Yaya Diallo Allah walle be defandi la Guinée be defande ha la Guinée bi poste la Guinée bi poste président jeunesse e coordinateur diaspora donc monsieur Amadou Sow donc kun do fejiri non ton ha gasi artaga ha be wada be jabba do de e fo yino de nyande be jappano en tant que moko babe mede yawbe ko jalaliri habane teddungal artiste e mudu donc e berdo be weltana do modja ko non dum don fejiri donc e fi Tactar no fuddori Guinée do ni eno yeyri to fop ko lawo gol jokki ko no yeyri ha hewtido ko lawo gol jokki fi Tactar pour la Guinée toddagol Tierno Yaya kala be hukkundiri ka place jeunesse Tactar pour la Guinée national et international fo e mum o maki wonde haray ko rewri lawol sariya ko Tactar pour la Guinée hetti kon fi no golle Tactar pour la Guinée yara yeso hare non wono lagine do be yahude e ha ko be yahata ton en est ce que hare sariya Tactar pour la Guinée kadi no sappi yo tawe andine andinte ben be biube kanyum do de yu dirtine jobdu gol gol ka dulle est ce que no sappi yo ben on andine ma yo tawe e tawo nebi yo be jobdine do ma yo be ya note yo Nigeria ton e inde lagine e be jobdine ton kadi est ce que hari be biube do kanyum yu dirtine est ce que hari be tawa e non gol no kono wirden do ni o accay on autre femme on dirait Tactar pour la Guinée ko international sinna ma Tactar pour la Guinée ko leydi afrique dem fo no ko ko don dum yono en explicande do jon sinna ma Tactar no wase inni do in ONG kono concerné fulbe ben fo adéroubé et on idée kono mi andi tina wundo wotere hebi dubi hewdi la Guinée do ko enen laami ko international sa il faut le reconnaître
alaji alfamad kuru lami tabital pula ko international epiken be golli moja ko international ko non la ginaari gollaka donc du wadi yimbe gonto harbe anda taw taw felu yimbe ben taw felu be be bonna si a anda vraiment faljere wadai kono ko dum do mi faalano yewun golle meden joni informe gol yimbe ben ko won fi tabital pulaku ko inna ko tabital pulaku ko leede de fop hawti ti won tabital pulaku senegalay jo pullo won do gine do senegalay jo honno mali jo pullo won do gine do ko mo tabital e kan be wala difference entre tabital et coordination famen donc wono ko yahete ko e inde lagine be immi yahi Nigeria ko arta ko inde lagine be jabba pidi wadde fof ko inde lagine jonno si be ari do ha hewti do e kan ko halda do kon fof ko fi joni ko wonno ko wondo otare mari woni ordre du jour ko joddingal cerno yaya en tant que président tabital pulaku jeunesse lagine e kan ko hombo joddini be ko président tabital pulaku guinée alpha jo lam wara do kurono e tenen fejuro do ko be ko legal ko ya hawa no la poste ko legal jo indo me on ko président tabital pulaku guinée tebe ben ko président tabital pulaku guinée and then you hala ke no yitto me de no di wo be kadi how do you look go wi kanu kadi ko tabital pulaku hara men kadi no wadi hito sengo makko to e holli ko beda pe tak di ben ko holli ko ben non kadi e ko holli ko fayda ko ko yaati ko non mar don ko dabo don kadi fi ko men non holli ko no mimmi yewtata do fi goddo go ma goddo gono bonni ma goddo gono wadi goddo on faami min ko mi yewtata on do ko mi andi fi mun ko e lawo ngol no yahirino ha hewti do ino laabi parce que minani ko diwede déclaration diwede min kadi no juhim iwata non min kadi ko biddo fuuta kono nyalorma cerno yaya joddinama vers 15h ou 16h comme ça mi anda quelque chose dou quoi vers 15h comme ça jemma don on temps on menala go ha e vers 20h 21h quelque chose comme ça mais yoy déclaration et déclaration kadi ko net mais yi donc gibi mi seeda parce que kon do wadi o lamina noma il est élu président jeunesse capital guinée donc on a y a une installation fi yo biro on wa fu dagol gollu ko et on procédure on fop meden jokki mo mené aladjitan et kanko président et vice président parce que hol ce qui a bi préparé le bureau enfin fi yo wa wu jokkugol golle den golla no fami bay mi etoni mi seeda kono no min ni rew do ni taw felu goddo ko ndu wadi c'est a famali ma information mo hende da on hina no duira no hendor da mo andi kan fami information kono hendor da mo ko non jettirta ha no pasan do mi do jonna ma ko e fi kollu go la post fi do est ce que rew do wami la inan de pen e diwe tati e yurne dirti ne masina no ko no mi wiri do ni ko cerno ya joddina be nodduno benni diwal labbe ko be presenti benni diwal timbo wo be presenti benni diwal timbo wo be presenti donc e famo ko diwe den kan joddini il est tawa ko président tabital pulaku guinée joddino kon har diwe den tawa parce que droit jidin ko don ko diwe den ko non senditira on se fait to de kani ki kide wadbe déclaration ko e inde diwe den enfin mi mara mi wawata in gol diwal mara ko ngama hinano yarata enfin kono ko ni fe iri
ko diwe den tati nodda la joddinimo kikere gani ko diwe den kan tati inni wadi déclaration on faami kono non kono mi wiire on doni tay information o yaral no yey duira yarde non wobbe famata parce que si mi calcule ay wadbe déclaration go ila andino tawano e honno e golle ko golla do ko fu donc bon non fami o sa ka fulben do bay ko diwe den ta ko adi kon taw mi fala faminan famingolo d'abord mi andal kon wadi si diwe den déclarer be yo yo dirnité mi anda parce que mi hopitaki to nyara yo wadi wadam de mabu e fiin do ba voilà hopitaki dali non kon hala mi hopitaki dali non wodi ko hollo be fi kala andal dali non non ko marro ko mi wiya no mi wiire non affaire diwe den no heccila on faami ko mi woni wolde do ko ko woni norme ko won feddi ko nyande o joni mi inni on c'est vrai si on calcule do tabita pula ko gisa gasa ko gila de 2000 ko feddi ko wawani wawata feddi nande jatu ko yew no feddi ri non bay o maki do wonde ko ko rewi sariya est-ce que haray woda de wawbe hewtinde dum non ga hada gasa ta hewtinde dum fu ko dum wadi ha si dum do de yewte ko yewtinande ino way wonirde non ko no wadi min no mi humpitaki der ton ko no wadi be inni tawade on faami ko woni no mi wiri on do ni gila dum fuddi be yafo kono ko hikka minani diwe den prononci fi o programme kono hari ko fudda ha ko wuti do minana leetu diwe den kono non ko go diwe den yimmi do ko mi wola dum min na français ko positif ko diwe den yimmi do ko parce que dum do holli joni lajine fulbe be fuuta diwe den wadi hakkil mu e fi tabital pula ko aw andi joni mo kala yi peut-être intérêt wono der ton joni kani diwe den fo yi nafa joni kani en andi do diwe den fo do tayo programme do dum do mimmi do indi dum ko positif mi do welti ko alhamdulillah no mimmi jettan no negatif parce que la andi do hari ne bi po dayde kon hari tabital do utaka joni non diwe den fo yimmiki dum ko alhamdulillah no non mimmi do welti dum non donc non ko dum do mi inata fi dum kono non ko gerdo wo information ji din no di jutiri wo ko non di wo pirta wobbe e kare wobbe hino andi kono andi don ino wodi neletero no wodi nelaido no wodi nela ko ni piji di yari ko gerdo wo e fo e wata on de meme niveau d'information on faami donc haramilla weltani diwe den ko de articon e soutenu gol tabital pula ko kono non mi faami nay duu ndo tan mi wiri on non si on dari video di yaltudi ni ko diwe den joddini cerno yaya kiki de gani ko diwe den wadi declaration on faami kono yobe andi dum kan ko president tabital pula ko guiné joddini cerno yaya e heso diwe den donc gala landal ko mi mari ko mi landi to on e sakitoron do be yi president coordination president tabital pula ko no ya futa e nani hala yo be man futa haray aske ono yi don humpiti film ko yo man futa mi do humpiti seeda joni don kan mi ko mi fala inde wono don mi do weltani mawbe futa be mi do tawano e delegation yawno do futa ko coordination mi tawano ittado min entebe el ajustement Diallo e ko mena yawno donc men yiwi do men fuddoro labe men yadi e lettre programme joddingol udutugol sudu baba e joddingol alajusman e joddingol president jeunesse no cerno yaya ko men yadi o lettre
habere goro mo kala me yahi labe me yahi ko jaa me hewti ko jaami don be jabbi men tay alaji badru en ala labe men hiide e mako ba ben don be werni men ko suudu karma ko alfa mo labe alo me hiwri lawo men jonni be habere goro den men teddiniri be ko fewndi kon no men nelirano e tawde kani hari letter yahi bawo yani coordination jidi fuuta adu dum do me yahu ko me yey do men taw letter jidi yey men landiti do be labbe be ni men hin letter on hewti be hendi kema lati kan addo letter mo men addo yo e haber gorne ko men do ayura gol kon ko ala jiba bay be ala do be jabbi men be tolni men be welnan men moja men jonni ko men nelanga be yottini be indi men ga kambe kan be yottina donc positif for moi mais mi do men ari pita men ari men tawi coordination pita mais yew men hide mabbe non men julidi alan sara e ko julirde mawde e pita santa men immi do be dootima me ko alaji ban mawbe membe khalifa fouta men ari ben do gani ar men landi coordination si be indike lettre fe do en hi be indike lati men itti men jetti lettre e habere goronde men hiwri lawo be duani men be weltani men hay min hila welti nanugol don alaji banon be maki dum piji moji e hore alaji usman salbo yotum piji moja e hore alfa jon jur welti moja men yiwi don modi mojiri ati men ari dalaba me wali dalaba be jabbi men moja non parce que der ko mijete tay moko babbe dalaba be fo tay wi men non men hiwri be e inde e president coordination alpha jo men jonni lettre men jonni habere gorne men landi be si oya lettre hari ari benni men hi men yewtu on peji be posi don question ji buy ti men jabi kala ko men yai question posa do men jabo ha me ha famondira lati men iwi do men hari e mamu tay do men no gori lettre ji didi lettre de goko fi elage Boubacar Biro lati men hide coordination men landi be fi lettre yawno do be yewti men fi ma men addi lettre ardo e habere goronde e lettre alaji Boubacar Boubacar Biro on fere dum no fo men yottini men yeme hide mabbe men jonni be be warani men sojjari men sojjido men himmi do si men ari kindiya kan wono men jabba men holliti be ko addi men ko men holli be lettre e habere goronde men holli be kani ko feddino kon se be hendi beni be hendi donc selon information ji din no yahiri non bay on dum do mi do tawano vraiment mimmi yani hari problème ben am fino parce que mobe fouta be jabbi men no moddiri e no duira non kan be jabbi men me welti ay men arti do on ti no welti ala wadi ken be pose question di ton go di me way jabbol tay di moddi on fami donc ton feddi kani hari lettre ji nokkeli go kan yayi o ti labe di feddi ko non non feddiri donc min ko mi wata en ngol don ha ko feddi don ha ko ari hewti mawbe ben do yo nelane Allah wadi kan mawbe ben jabi seni be senti mi ngi hakkila hari problem fu sala ande gan mi pour ma nantondira e kan no laba yo tawde fu to fu nantondiri no laba e kan tawde hari fi o tamita pula ko andaka ha futa leeto jonno Allah wadi sabu dun do futa leeto fop andi ha jawri ya hewti ga inna alhamdulillahi rabbil alamin do de tabital pula ko ni bi la gine parce que fouta fo wadi hakkele mum mawbe be wadi hakkele mum njula be wadi hakkele mum suka be wadi hakkele mum donc dum donc ko weltare le mari ko mi welto nen fi dum do merci.